bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jamhira moon min garti hannde oɗo ñalawma alhamisa hawri ko 3 lewru juillet hitande ujunnaji ɗi nogas joyi habruji moɗon e ɗemgal pulaar titre uji men mawɗi guiɗoɗen ko toon to États-Unis noon kanko Donald Trump nden wawi dañi kadi hannde victoire noon ko caggal nde kamɓe suudu représentant ji ɓe jaaɓi nanodirde ɓe vooti bill makko facture makko budget habruji men international toon to Russie hono goto e commandoji armée mabɓe warama toon to Kursk donc ma jaa toon kadi to Sénégal ƴeewen kadi hono kanko Ousmane Sonko ko haali surtout peeje ɗe waɗi gila nde ñawore nde yalti adanaden pour wiide wonde ko kala jawdi nde o jogino serteno haade makko forcéde yoyoɓe cakkitoɗe habaruji men koko fati coftal ɓalli Sankara e oɗo peto bal biyeteɗo Diogo Jota ma Tidiane Niang arte ko fati e oɗon habaru ko ɗum woni titruji men ɓurɗi mawnude oɗo journal may gartu desoyeji muɗum joni joni. Radio Jowol Sare International dole lingu gondia kono dole Radio Jowol Sare ko hettuyankoɓe mum Amérique, Asie, Océanie, Europe, Afrique no keɗo Radio Jowol Sare International. Jidda ko kabaruji jaggu Radio Jowol International gilay émission ngaji dini ha e fina tawa tarindi kono bamtari kala kena wallita gurdam ade ena yewteno haale e nder Radio Jowol International ko Burkina, Mauritanie, Cameroun, Sénégal kono Radio Jowol International no haale saforore. جول ساري موجودة من أجلكم سعادتنا تكمل بالتعامل معكم wolo képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek Radio Jowol Sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah so ninke Radio Jowol Sare a wiki temberini qas woni sababu ngona pullo capa so ninki walla wolof gedal ma nen e nder Radio Jowol International wonandi jogiiɓe publicité ji jokkondiru e Radio Jowol International caggal indicatif Mauritanie waɗa 46 53 84 09 walla mbaɗa 44 18 77 18 walla mbaɗa indicatif dowlaji dendude Amérique plus 1 513 668 03 94 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗi min Abou Diop El Hadji Ngori momi hetto Radio Jowol International. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jamhira moon en garti hannde oɗo ñalawma alhamisa 3 lewru juillet hitande ujunnaji ɗi nogas e joyi habaruji moɗon e ɗemgal pulaar mbinɗen e titre uji meɗen ni ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ɗum noon ko ene wayno ko kamɓe suudu représentant ji député ji gonɗi toon ɓe mbawi nandirde hanki caggal nde kamɓe républicain ji ɓe ñalli hen gila hecci hanki ƴewde hawde walla ƴewde folde hono républicain ji ɓe ganduɗa kañumen jattinoɓe winoɓe wonde ko gotantama kanko Donald Trump oɗo facture kono ene wayno ko woto caggal muɗum ene wayno ɓenni donc no wotiri ni wiya wonde ko kamɓe républicain ɓe dañi 217 neɗɗo goti pour facture o ɓenni contre 214 neɗɗo ɓeɗon 210 neɗɗo démocrate woɗɓe contre facture o ene jeeya hen e républicain ji ɗiɗi hen goto ko wiyeteɗo Thomas Massie jeeyaɗo toon to Kentucky e kanko Brian Fitzpatrick jeeya toon to Pennsylvania ɓeɗon goddi koye démocrate en donc wawi wonde fof ene wayno oɗo facture oɗo sa joni kanko Donald Trump o yetti kamɓe député ji wonɓe toon surtout yimɓe wonɓe parti ji makko ɗum ɗo pour wi ko victoire kadi wonande agenda mo jigui o ɗum noon kanko Donald Trump kadi ene wayno ko mawo signino oɗo kayit hande ɗum noon ko addi 4 lewru juillet janggo siftini ɗon tan ko 4 lewru juillet kadi janggo ko feeto ɗo États-Unis siftini yimɓe ɓe tan 4 lewru juillet ko feeto indépendance États-Unis ɗum noon ko feeto fuɗɗingo gila hitande ujunere temed jeeɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ene wayno ko kamɓe 13 colonie ji gonno ɗon ko kañumen nden keeɓi indépendance muɗum en jimandi Angleterre donc oɗo ñalawma janggo ko ñalawma perteɗo kadi États-Unis foof ko ɗum waɗi kanko Donald Trump kadi ko ɗum ɗo yinno beele oɗo facture minen signine haade oɗo ñalawma marti habaruji men international ko toon to Sénégal jeyatan hono kanko Ousmane Sonko e ɗum noon e nder haaluji ɗi o haali samedi ɓennuto en ɗum kadi o wi wonde ko e ruttitade ñawore makko contre hono kanko biyeteɗo Mame Mbaye Niang e omo continue hande wiide oɗo Mame Mbaye Niang ko gembaɗo pour yo haaɓe makko beele ne addunamo takkamo gueɗe ɗe ganduɗa ɗe waɗani surtout o wiide makko kala ko wiyete diffamation ɗum noon ko haalde hunde nde wona gonga contre neɗɗo ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe godani ɗum ɗo fof o ene wayno ko oɗon Mame Mbaye
ngembirno tan ko pour hadde mo wonde candidat présidentiel e woteji hitande ujunnaji no gasne kanko Ousmane Sonko noon wi wonde ko sipabu ndeɗo ñawore kanko waɗi makko maw nangi galle makko mo jogino o rokki ɗum noon beele en immo e inde makko beele on wasa forcede pour yo yobde oɗo Mambay ndeɗo ñawore ko way wonde fof kanko Ousmane Sonko haali o wi wonde ko ene wayndi ko ɗo namdima avocat ji makko yo mbawa jokkodirde ministre de la justice o pour beele ne ƴeewa oɗo dossier ko fati ndeɗo ñawore en rutine e wiide makko caggal nde ɓe tawi gueɗe keese e rapport IGF ɗum noon ko inspection général de finance hitande ujunnaji 17 e hitande ujunnaji 21 donc kanko Ousmane Sonko kadi siftinde on ko kanko hoore makko haalno e wiide wonde ko won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa gonɗo e tonto inspection général baɗaɗo tonto finance kadi ɗeɗon gueɗe ko gueɗe tunmuɗe kadi hono kanko Mambay inde makko ne jeeya hen ko wawi wonde fof yimɓe ne jogui sikkitare wonde ko kanko ministre de la justice mo Sénégal tawde ko jimande Ousmane Sonko woni o jogorani jogade cuusal e résistude ɗaɓɓande Ousmane Sonko pour oɗo dossier o ruttine kadi o ñaawe toon to Russie tugnade kadi habaruji ɗi radio France international haali hono gonnoɗo adjoint marine russe biyeteɗo Michael Gudkov ene wayno wiyama warama toon to région Kursk ɗum noon ko sibabunde kamɓe Ukraine naɓe bomboji ɗeɓe continue neldude oɗon région kadi sifti noon ko kamɓe Ukraine ɓe ne continue fawde hen juuɗe mabɓe no wayno koye nder leydi Russie woni kanko Vladimir Putin mon continue hande wullitade sibabunde kamɓe Ukraine ɓe kutorto ko kaɓirɗe États-Unis jogui kaɓirɗe biyeteɗe HIMARS ɗum ko kaɓirɗe bawɗe wellade bomboji to woɗɗi surtout ha jetto toon e nder Russie donc ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kanko Putin o haalino wi wonde ko ɗum ɗo fof firti wonde ko occidentaux ji ene continue ne kaɓa e makko donc ene wayno ko hande e ñalawma hono kanko Donald Trump ɗum ɗo fof koko fati haade wonde toon to Ukraine nde kanko Donald Trump o wawi kadi wiide wonde ko haalde hono Vladimir Putin ɗum no gardude leydi Russie ɗum ɗo ɗon ka ɗon haali noon ari ko caggal nde ñalawma tan caggal nde goto yimɓe hohoɓe défense mo États-Unis wi wonde ko ene wayno ko kala armemaji ɗeɓe neldanno toon to Ukraine ɓe dartini ɗum ɗiɗon armemaji noon ne jeeya hen gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Ukraine aɓe ɓe kutorto pour défendre hoore mabɓe contre missile aji walla bomboji gummotoɗe toon to Russie ene jeeya hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa armemaji ɗeɓe kutorto pour kamɓe koye mabɓe bombude toon to Russie kamɓe Amérique ene wayno ɓe dartini ɗum hen ko adi kanko Donald Trump omo haalde Vladimir Putin e tugnade kadi no Trump wiide ko Putin kañum hoore mum noddimo kanko Donald Trump ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko dartiniɓe ɗiɗo neldude ɗeɗo kaɓirɗe kala koɓe joguino ko fate ɗeɗo kaɓirɗe ko gussi alay saago kadi ɓe dartini ɗum haaɓe mbawa fewnude hon ɗeɗon kaɓirɗe haade kaɓirɗe mabɓe fof gasde ha laaɓa kono noon wonande journaliste ji walla wonande haraleɓe ko fati ndeɗo haari ɓe mbi kadi ene wayno ko kanko Donald Trump kadi ha hande komo continue yidde wallude hono Vladimir Putin e haare muɗum contre Ukraine ɗum noon so dartini ɗeɗo kaɓirɗe kadi ne wayno ko jogor wonde tan ko gueɗe kadi bannoɗe ndende kanko Elon Musk ɗeɓe dartini kala ko wiyete surveillance kamɓe Ukraine ɓe kutortono ko fate missile aji mabɓe ko fate drone aji mabɓe ko fate kadi andude holto ɓe toɓɓata so tawi ɓe jiiɗi warlade bomboji mabɓe habaruji men international ha hande tunnade kadi ko yalti toon to radio France international hono kanko biyeteɗo Diogo Jota ɗum noon ko neɗɗo jowannoɗo toon Liverpool wiyamo sankima hande kanko e mawni ko ɗum noon ko accident de voiture ɗum waɗi men jokkodiri hono Tidiane Nianga kañum woni kala ko fate coftal ɓalewo ha rokka en kadi datuji holno ɗum ɗo yaari Tidiane Niang bisimilla kabaruji men coftal ɓalli gadorɗen kabaruji men coftal ɓali ko kabaru sunare mondo e sportive ñalawma hande woni koye sunare caggal jaltugol aduna hono atakamo Liverpool Diogo Jota wondude mawɗum biteɗo André caggal nde oto mabɓe waɗi accident ñalawma hande to leydi Espagne Diogo Jota o jibina ko 4 lewru décembre 1996 to wuro Porto en tawe leydi Portugal o yalti aduna ko ñalawma hande 3 lewru juillet hitande ujunnaji ɗe 25 caggal accident yogay kolobaji ha yogay Zuruj kolliti sunare mumen e jaltugol aduna oɗo atakamo Liverpool biteɗo Diogo Jota wondude mumnum Coupe d'Europe rewɓe ñalawma hande mbaɗi 1 minute de silence caggal jaltugol aduna Diogo Jota kippu Espagne mo rewɓe kañum mbawi hebde polgue yesso Portugal logui joyi ndiga ha joni ko fate ndiɗon mbadi Italie kañum heeɓi fartange yesso Belgique logol gotol e ndiga Coupe d'Europe rewɓe en jokki ñalawma janggo 16h GMT Suède ma hiwdire Danemark 19h GMT kippu Pologne ma hiwdire kippu Allemagne Coupe du monde club jubbinte to leyɗele dentude Amérique ma fuɗɗi to ñalawma janggo premier quart de finale Freemans ma hiwdire kippu Al Ahly so woni 19h GMT
en garta ɗo e lamorgo leydi Mauritanie pottitte championnat mo leydi Mauritanie 3e division 11e journée ñalawma hande kippu sababu mo mella kañum heeɓi polgue yesso tun suwoylim loggi ɗiɗi e ndiga AS Armé kañum wawi hebde fartange yesso Renaissance mo sabu ka taw ko loggi ɗiɗi e ndiga guddiren kabruji men ko fate tourma ƴellitare gorgol jogori yuɓɓinede ene waɗi équipaji jeetati gam hebde hen ko ɓuuri labde ma en jokkodire Kalidou Niang ko kalfinaɗo kumpital ko fate commission sportive mo ƴellitare golgol ɗum ko wi commune de Gangui commune de Nera Walo commune de Kehidi commune de Diowol commune de Likseyba commune de Dalhaya commune de Tohmaji commune de Siwi après mbaɗen tirage par hasard parce que tirage o ko pour faciliter le déplacement sen mbiɗen mbaɗa tirage tan déplacement en mbi commune de Nera Walo e joude commune de Siwi eɗen gandi ça sera un peu difficile parce que transport muɗum e déplacement mo fof ni ko hunde tinde seeɗa pre mbiɗen wonde commune de Nera Walo joude commune de Kehidi à Kehidi commune de Diowol joude commune de Dalhaya à Diowol commune de Gangui joude commune de Likseyba à Likseyba commune de Tohmaji joude commune de Siwi Tohmaji ɗiɗo 4 villes mbaɗa recevoir les 4 matchs caggal ɗum noon so tawi ɗi gasi kati éliminé e dow 4 les 2 demi-finales waɗi choisir on to joueur caggal ɗum noon après final ara hen so final ari noon yo we ha 72 heures ara 72 heures noon inchallahu taala ko ɗo e nder cuuɗi men Diowol waɗata yo ɗum organisé en waɗi lamba en waɗi fifire en waɗi fo ɗon kala culture meɗen kala cosaan meɗen kala fina tawa meɗen ma waɗe hen inchallah gueɗe pattam lamiji ma waɗe hen ɗo e nder cuuɗi men Diowol inchallahu taala kadi final o joué hen nalankoɓe ma mbawa invité hen mbaɗen hirde meɗen hirde cosaan hirde pulagu hirde ganni ɗum noon foof inchallahu taala ma waɗoy e nder 72 heures ɗo e cuuɗi men Diowol inchallahu taala wonno ko Kalidou Niang kalfinaɗo kumpital ko fate commission sportive mo ƴellitare golgol pottital garwaningal ko Diowol ma heewidira kippu Dalhaya pottital ɗimmal ngal ko Keheydi ma heewidira kippu Nere Walo pottital tarɓiwal ngal ko Likseyba gorgol ma heewidira kippu Ganki pottital nayaɓiwal e saket ngal tufde Siwi ma heewidira kippu Tohmaji ɗeɗo guure nayyi pottitɗe jogori jouede woni ko macci ale tan Keheydi Diowol Likseyba wuro witengo Tohmaji kabruji men cofsal balli ko ɗo kaaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Diowol to mbawi wonde foof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diowol Sare ko haɓruji min jogo noon hannde oɗo ñalawma alhamis donc musidɗo mon Amadou Touré haldata e moɗon ene wonde kadi en ballodiri e journal o hono Tidiane Niang goto joɗiniɓe en toon to Nouakchott Karola kadi ko fate coftal balli ɗum noon yambali jaam ha janggo on jarama